Suɓeede. Al waqtul mukhtar, waqtu ɓuraaɗo suɓeede on, hannde e janngo, e wonoowo haa faɗɗi janngo, ko ɓorde ka zawal, ɓorde ka naange liiti e hoore. Woni waqtu ɓurɗo moƴƴude. Kono ka dagagol, no dagii bugagol bimbi, bugagol bimbi, no dagii ɗum ɗo, e fatwaaji ɗi fewndo ɗo karamokooɓe, ko yaakoraaɓe ɓe fewndo ɗo, ko ɗum ɓe waɗi fatwa, sabu ndaarude alhaaliiji ɗin, ko ardiiɓe e kibaaru taabi'iina ɓe waɗi ɗum fatwa, wano Ata ibn Abi Rabah, Sa'id ibn Jubayr, ɓe waɗi ɗum fatwa wonde no dagii bugagol hay si ko bimbi. E yiɗo fewndo naange ngen ko woni kon fewndo ɗo, tawi fana heewi. E wonde kadi si tawi fof winnama ko tuma fana heewi, ko ɗum fof yahata bugorde wootere, hara miijo no woodi. Hay si miijo alaa ka bugete ɗon, kono ka laawi yahruɗi, hara miijo no woodi. Idan haray ɗon, en ƴettay enen reweede nden ɗo janngo, inchallah, tawde haray kadi ko e yahooɓe. So yiɗi koje ɗum, ko prépargol kaali ɗin rewa ɗum. Ɗon so wi ɗum 7 heures haray en yalti, inchallah. Wonɗo ɗen yaltirɗen noon hannde, wonɗo ɗen kadi yaltiren noon. Tawi bugoyɗen, arten, tawi, inchallah. Allah newnani en, ko jaɓanani kadi. Haray, ɓe waawi ɗuɗɗugol dambugal ngal, fii nan, inchallah. Imam no waɗa julde farilla. Haray no waɗa, imam waawa en wonde janngo Fatiha, haa hara waɗaaki. E, ɓee ɗoo ko lanndi ɓaawo ɓaawoojo. O janngay Fatiha. Ka ko almaami makko on janngi kon gaynanay mo. No fottana almaamiijo on e juuloowo kañum tun feere mo almaaka. Ɓee ɗoo ɗiɗo no fottana ɓee ɓe jannga Faatiha darnde bee darnde e nder julde nde. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi." Julde alana mo janngaali Faatiha. Maanaa mo janngaali Faatiha alaa julde. E riwaaya goo o wi'i, "Man lam yaqra bi fatihatil kitabi fa salatuhu khidajun, khidajun, khidajun." Mo janngaali Faatiha e julde mum nden, haray julde makko nden ko ɗuytiinde, ko ɗuytiinde, ko ɗuytiinde. Yani ko khidaj, ko jibinaa tawa hewtaali. Ko yani ko fukkere. Jooni noon, heddii ɓaawo ɓaawo jooni. Nde wi'i almaami e juuloowo mo almaaka, ɓee ɗoo ko ɓee ɓe jale. Amma almaaɗo o, karamokooɓe no yeddude. Imam Malik, o maaki, Imam Ahmad, si tawii almaami suuɗay jannde mum nden, masalan ko fana, ma alansara, ma sakkitinde futuro, ma sakkitinde ɗiɗi ka geeƴe, ɓaawo ɓaawo jooni ko yo jam. Amma si tawii almaami on no feññinde jannde mum nden, ɓaawo ɓaawo jooni no nande, ko yo fam. Ɓe dallinori e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Fa idha kabbara fa kabbiru. Wa la tukabbiru hatta yukabbira. Wa idha qara'a fa ansitu." Aw kama warada. O maaki almaami ko waɗana ko fii yo ñemmbe, yo ñentine. Fii yo ñentine. Si o habbirii, onon kadi habbiron. Ɓaawo ɓaawo. Wota o habbir haa o habbira. Si o janngii, heɗoɗon. E daliilji ko no woodi, e ɗuuɗuɗi, wano Imam Ahmad, o ƴetti oo ɗoo aaya. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Woni hadhihi al-aya في القراءة في الصلاة. Subhanahu wa ta'ala wi, si tawi Alqur'aana on no janngeede, ƴeewtitee heɗoɗon, no gasa mbele yo Allah yurmete on. Imam Ahmad maaki ɗum ɗo ko ka julde, ko si almaami maaɗa no janngude, ko yaa heɗo. E dalilji goɗɗi goo no ɗuuɗi. Imam Abu Hanifa, kanko o maaki honɗum, tawa ndee feere ɗo Cheikh Albani, ko ndee ɗo o semmbini, o jiccini, e Ibnu Qayyim, kan kadi tawi ko ɗum o yaari, wonaa mi fayi. Ibnu Abdul Barri kam no felliti kan kadi ko semmbini ɗum ko moƴƴi. Amma Abu Hanifa, kanko inni, ɓaawo ɓaawoojo janngataa few. Woni almaami feññina jannde mum nde woni o suuɗay. Ɓaawo ɓaawoojo on kañum, naa yo janngu ko yo fanku. Yeeso dalil, ko filla e Nelaaɗo, wo Nelaaɗo no maaki, min na wo, si hadis on, ɓe ɗuuɗɓe ɓen, e annduɓe hadis ɓen, ɓe wi hadis on nan sellu, wooti min wo. Wo Nelaaɗo no maaki, "من كان له إمام فقراءة الإمام له قراءة." Mo no mari almaami, hara jannde almaami nde wonanii mo jannde. Cheikh Albani no wi'i ko hasanun bi majmu'i turuqihi, kono ɗum ko ɓen fof, Ibn Abdul Barr, Imam Nawawi, Imam Shawkani, e woɓɓe goo ɓe ɗo fof wi hadis on na sellu. Saba hadis on na sellu. O dallinori konngol Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud o wi'i, si mi yi'ii goɗɗo no jannga ɓaawo almaami mum, wonanoo ko ƴettugol hayre bugo ka hunnduko makko. Naa o haani jannga. Imaamu Shafi'i, e riwaaya Imam Ahmad, e akthar ahlil hadith, ɓee ɗoo yaari wonde ɓaawo ɓaawoojo on o janngay few. O janngay, woni almaami on feññinay jannde mum, woni o suuɗay. O woni naa yo janngo haa almaami makko gayna janngude Faatiha, si tawii o feññinay jannde. Ngol ɗoo konngol, min ko ngol ɗoo mi suɓi, ko ngol ɗoo ɓuri moƴƴude. Sabu honɗum? Hadiisu Ubaada ibn Saamit radiyallahu ta'ala anhu. Ñande goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o julni ɓe. O nani non goɗɗo no soomi ɗoo, no jannga, goɗɗo on woni janngude ko. O wi'i, "Ah, ko honɗum waɗi miɗo fooɗondira e jannde nden? E won miɗo janngude, on kadi janngude. Enen, mo jooni on janngay ɓaawo almaami mooɗon ka?" Ɓe inni, woni, "لا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب." Miɗo waɗa on janngay ɓaawo almaami ka? Ɓe inni, woni kan waɗude sinaa Faatiha. Ɗoo ɗo kadi, ɗum feere hannde, هو نص في محل النزاع. On si ko wiyano ɗo taw tigi janngu, ko ko ɓeydi e hoore Faatiha. Kono, en faddi on tigi janngaali, ƴetti madhab Imam Malik ɗo, ma madhab Imam Abu Hanifa o janngaali, juulde makko nden bonataa. Kono noon ko haani ɗum ko janngude ngol Faatiha on tun. Si almaami ɓeydinay Faatiha tun, o ɓeydo hay ko. Si o suuɗay, janngo Faatiha watta simoore ka dartude aran. Hara ko ɗum woni ko nanndi e nanndal ngal ɗon o ɓillay ko. Assalamu aleykum, docteur. Miɗo nanndal fii ka tawaaf. Nde wonnoo fuɗɗorto bismillahi wallahu akbar ka arano, si waɗaama shawki ɗin jeeɗiɗi, ka sakkitagol, on tigi waɗa kadi bismillahi wallahu akbar ka sakkitagol, ka waɗata ɗon ɗo. Ɗon hara so waɗi, hara waɗi ɗi jeetati, bismillahi wallahu akbar. Hara ko ɗum lanndal. Ɓeɗo nanndi ka wanngagol, nden no fuɗɗe, ya caragol ɗuɗuga wanngagol. Woni ko umra wonda e wannganaade, woni ko hajji wonda e wannganaade. A ɗowna junngo ngon, ɗi fewndo hayre ɓaleere, inna bismillahi Allahu akbar, laawol ɗon ngol. Sa ari ɗimmu, inna ɗum Allahu akbar, ko ɓe bismillah. Ka haɗa ɗo inna Allahu akbar. Sa timmini jeɗɗi, a timmingol jeɗɗi, ɗon ka inde Allahu akbar, ɗon a timmi. Ɗon a jawe Allahu akbar. Sa ari jeego, a inni Allahu akbar. Jeego, a fuɗɗike jeɗɗi o. Hannde sa hetti ɗon, a sela ɗum, ta lamba ka juula. Shukran. Seyɗaane wona bugeede. Woɓɓe kadi ko so yetto ɓe wondema ko seyɗaane wona bugeede. A jamraaki. Bon, ɗum noon kala ko kadi neɗɗo wona seyɗaane. Woɓɓe kadi nana seyɗaane. Ɗum faala lanɗanaɓe ko jamraaki. Jamraaje ɗum ɓe jamra, jamra ɗum ko hayre. Jima, jamraat, jammu, jamra ɗum. Ko faala ko kaaƴe, kaaƴe bugeteeɗe. Wonaa seyɗaane wona e bugeede de. Rafi wonaa seyɗaane e bugeede, seyɗaane alaa. Ko wona e bugeede, ko ƴentingol ko Annabi Ibrahima bugino. No wi'a Annabi Ibrahima rewde ɗon ñande, Annabi Ibrahima ko seytaane arno faala sowwontinde mo, fii to o waɗi yamiroore Allah nden, ko Allah yamiri ko yo hirsu ɓiɗɗo makko on. Ɓay o yaltidanii mo ɗon, bugii mo. No wi'a, wala kuni anfiqu, Allah subhanahu wa ta'ala yamirii ma, ya yamiri mo, bugagol nde hayre, e bugagol nde hayre. E muraɓɓa kon ɗi. Ko bugagol hayre nden ko muraɓɓa kon. Ko majjinanagol Allah e konngol meɗen Allahu Akbar. Wonaa seyɗaane ɓe bugagol. Woɓɓe aray, weeɓi wano ɓe Asiatique ɓe, wano Pakistan en, taway ɓe linna, ɓe suuka. Woɓɓe bugoto wano waadooji, bugo paɗe. An fenti kadi ko seyɗaane woni e geeso. Jinna, a jiɗa, joy, a jiɗa, joy, seyɗaane, seyɗaane. A seyɗaane woni. Ko ya fii wonde ko rewgol Allah, bugagol nden hayre ɗo, e nden ɗo, ɓay Annabi Ibrahima bugino ɓe, Nelaaɗo bugi ɓe, Sahaba bugi ɓe, ɗum ko nde ɗaɓɓiraama e won ɗum ɗo, ɗum ɗo woni ɗon, mari ɗum e ɗon, ko mi lay ɗo. Juulde nden salminaama ɗo. Takbira ko maana hikkinayɗo kaa ko askaaru ba'da salam. Lanndal ɗimmal ngal. So wonii en on tigi jooɗiiɗo waktu, ma masala on no fottu, o wattaama ɗo geeƴe. Askaaru futuro o fuɗɗoto kaa ko askaaru on ɓurɗo waɗeede. Sa juuli wa masala futuro, a watti ɗon geeƴe ɗe. Ko askaaru on ɓurɗo gollitireede. Aran ni e renndi. A ɓee ɗo lanndi, ko woɓɓe lanndi hanki. Si anndi ɓe jogii fewndo hakkilɗo, battane julde ɗen, ɗum ɗo ko yande. Eɗen jogii askaaruji ɗi, ɗum ko sawa, baakiyatu saalihaat. Ɗum ɗo ko ko wonda e mum giɗande, ko ka. Il faut ko si salminaama ɗi waɗi. Ko hombo e majji addorte? Mi haali ka windi wonde ko oɗo addorte oɗo. Kono, addorgol kabbiraaɗe min ka hakkille am, addorgol kabbiraaɗe fewta ko yetto ɗum. Kono ɗo ko ko yalti ko yetto waɗde ɗum. Addora kabbiraaɗe kabbiraaga e ɗum wala baakiyatu saalihaat. Tawi wonde ko noon ɓuri hawrondirde. Naa noon wasi ɓe ɗum ɗo. Woni addori kala garde ɗi, ko yettitaade waɗoyi kabbiraaɗe noon, hade naa yalti. Hay ko fof majji ko ɗum sala. Ɓaawo julde nde. Baakiyatu salat ko duuɓu salat, aljaari ɗi ko ɗo e kabbiraaɗe, kabbiraaɗe on ko duuɓu salat. Ko ɗi addori ɗo wo, wonde ko ɗa woni ɗum. Ko lanndi, lanndal ɗimmal, si futuro e geeƴe hawritaama, juulaama fewndo gooto, ɓeydinaama. Ko alkaaru, ko e majji waɗde. Ɗo anndi, ko alkaaru, futuro e subaka, kañum ko goɗɗum. Ɗi serti nokku goo, ɗo woni ko ɓeydi e majji kanji ɗiɗi. Edi alkaaru waɗde ɗi ka fana e ka alasara ka geeƴe. Ka. Si ko futuro e subaka, Qul huwallahu e Falaq e Naas ko tati tati waɗde ka. Si ko ɗee waktuuji luttuɗi, ko laawol gootol gootol ka. Si ko ɗii ɗoo, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, waɗa laabi 10. E ɗee waktuuji luttuɗi wi'aaka e waɗ ka. Eyo. Jooni noon, ɓe renndini futuro e geeƴe salmini, ko hombo e majji waɗante? Ko futuro on. Kala si ɗi waɗi ɗon, ko hombo jeyi? Ko futuro jeyi. Geeƴe ko goɗɗo ɗon. Ɓe ko fewndo futuro juulɗen. Ɗon jam kadi. Yani, masiyatu waktu li salati ula. faalaa landaade ko si a tawi jooni imaamu, parce que meɗen mari imaamuɓe goo, si ɓe juulde, ko kayrin makko luuɓi alayhim wala daalliina ɓe nata. Hara juulugol ɓaawo ɓen ɗon e accugol ɓen ɗon ɗo yaa juulana hoore mum, ko honɗum ɓuri moƴƴande juuloowo? Ɓeɗo lanndi wano sa tawi jooni almaamiijo yeeso gooto, misal, hara ko janngita ko gayril magluubi alayhim wala daalliin. A juula e ɓaawo makko, a acca mo ɗo yaha juulana hoore makko. A juula e ɓaawo makko. Jannga Faatiha haa selli. Amma gayril magluubi alayhim wala daalliin, faljere. Naa non, no ɗo jannguɓe wonjorɓe e riwayaaji ɗi ko al ashrul kubra, ko ɗon haaji. No Alqur'aana janngirtee fof, no, kono jippinaa Nelaaɗo on, no nde janngirtee noone façon ji ɗi fof, miɗen jogii ɗo jannguɓe ɗum haa mbelni few, min mi jaaka e maɓɓe non. On non gayril magluubi alayhim wala daalliina, ɗum ɗon qira alaa, ko riwaya alaa, wajhu alaa e ɗum. Faljere ka longingol, sen ɗum longinaama, ko longinaama ko ɗum ɗum. Wonaa ella e mawɓe men ɓe. Ko ɗum ɗon mi annduno. La yukallifu Llahu nafsan illa ma aataaha. Allah tawa rokkitina ko okkori ɗum. Ko ɗum ɗon Allah okkornoo ɓe on tumaaji. Longinnooɓe ɓe, ɓen longinno ɓe ɗenngal faljere maa kamɓe, ɓe waawaali maîtrisaade wuurugol no ɓe wuuriri. Ɓe wuurtiri wala daalliina. Wa o ɓe janngi mo laa. Wa man lalla. Dhalika huwa dalalul mubin. Sifa ɗum faljere. Ɓen ɗon, tilka ummatun qad khalat. Laha ma kasabat, wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Ɗum ɗon, ɓen ɗon, ɓe diina e ɗum ɗon, alhamdulillah, ɓe toy Allah, yo Allah yaafo ɓe, Allah jaɓan ɓe. Kañum Allah jaɓanay ɓe. Amma enen fewndo ɗo, o janngiri gayril magluubi alayhim wala daalliina, haray o feewi. Ko waɗi Allah addani en ɓe sellintinnantooɓe en si tawii en jomitaaki. Hiɗen jogii sukaaɓe jannguɓe ɗo e juuɗe ɓe almaamiiɓe men, e juuɗe ɓe ɓaawo mum ɗo. Kono no woɗɗo jannguɗo ɓe almaamiiɓe goo ɗo. Mbiɗo Abdoulaye mo Awwal Johani. Goɗɗo e almaami ɓen ɗo, min naanno mo juulna ɗo, suuma e kanko juulna ɗo, mo jeyaa e ɓe woni janngo. Jeyaa e anndaa. Ko menen janngi. Ɓay ɗum enen men, ay, ko alay ko siɗɗo aray wonde ko yawni. Kono, woɓɓe maɓɓe ɓe foti haray, anndi koy. Woɓɓe maɓɓe, mo gakkiraɓe amen, ɓe yiɗi reno ñoom maɓɓe, ɓe janngiray. Abdoulaye mo Awwal Johani, ko ɓaawo am wonno, min yeeso makko ɗum ɗiɗi. Donc, yen jogii ɗo sukaaɓe, wallahi, hay huunde ko ɓe almaamiiɓe ɗo, ko ɓe selliɗe e Alqur'aana, ko ɓuraa ɓe selliɗa. Few. Ko daalika fadlullah. Ɓural Allah no. Allah teddini fewndo ɗo. Tawa ka kala ka ɓe janngi Alqur'aana nder aduna Allah on, karamokooɓe annduɓe no Alqur'aana janngirtee no fewndo, wuuruɓe fewndo ɗo ɓe, si ɓe janngi ɓe na yii, ko nii tigi nana ɓe janngi. Allah addi ɓiɗɗo ma, maa ko ɓiɗɗo goɗɗo ma, siɗɗo ma, addi mo haa hewtini ka ma. Inna no, menen Ceerno Kaare en janngi min, ɓe goɗɗo ɓuraaɓe ganndal. Menen men hakkitande en alaa ko goɗɗo janngata ɗo. Famɗen non. Jaɓe ɓay pelle, si ɓiɗɗo goɗɗo e meɗen, ko jooni yahi Canada, maa yahi Amérique, maa yahi France, janngoyi ɗo médecine, haa waawi, masalan, no ɓuri ñawndirde prostate, maa kala ɓuriiji meɗen. Ko seedanaama woodi oo ɗoo ko professeur agréé. Deenawaaɗo on waawi. Ɓe fof ɓe ƴettiti ɗum, ɓe jonni mo ni kaydi, ɓe jonni mo lekkeele, ɓe mbi yahu ñawnda. Tawi ɓe mo waawi, o ari, mo ñawndi mo, Allah waɗi ɓikkay. O tigi ni ko ina he, are. Yoɓi taw hay mbuuɗu. Sikkude ɗo on tigi nani, o ko bare ɓiɗɗo addi wiyata ko jiiɓanmi. Wallahi, wala soñi mawɓe ɓoɗɗe ɗum ma, ɓoɗɗo. Waale, waaloto, ɓoɗɗude koyɗe ɗen. On kew ko faala o. Ɗo ɓe, on te hunnduko, laaka ɗenngal no waɗe, ɗo e fof ɓe waɗe. On joni, ɓe misikini, alaa ka ɓe ndaaraani. Ɓe no, ko ɓay ko no anndi, ko ɓay ko no anndi. Ɗo ɓay nafoore ɓe yiɗe men ɗo. o hoore am, mi wattaani ɗum. Diina maa kan ka tawata, si tawii a addaali ka ɗo yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, mi wi'a honɗum? A wi'oy Allah, no, on ko liggey mo ɗon ko karama gole ɗon kono, miɗo hejji mo. Ko ɗum waɗi mi jannga e juuɗe makko. Ko gore ɓiɗɗo am, ko taaniraawo am, ko ɗum waɗi mi jannga e juuɗe makko. Ɗum woɗɗinde Allah. Wallahi, woɗɗinde Allah. Wakkilo ɓen, sembitinɗo ɓen jooni, alhamdulillahi. Jooni hay ka internet, jooni Allah waɗi ɓe kala janngoowo, wonko janngude Alqur'aana e nder aduna o no aristiri ko janngi ko. A cuɓat naata ka Google, cuɓat a hoore maa ɗon karamokoojo. So a faalaa ko ɗon keɗotoɗaa. Tara ɗon wonɗaa janngirde, eno on ɓen no woni janngirde, ɗon tawi no ɗum ɗon ni. Sembitinɗoɗaa. Ko e wurtire e Allah ni. Yandi jama. Kono, si a tawi jooni ko on ɗon woni almaami, goɗɗo ko almaami jo alaa ɗum. Jam, juuɗe on ɗon, ko ɓuri rewogol, ɗon ka juulde juma, ɗon ka juulde jama. Kono jannga Faatiha ma, alhamdulillah, ko billahi tawfiq. Ɓeɗo lanndi ka wangal ngo waynoo ɓe waɗi on tigi programme. Ɓe yiɗi jooni awa, masalan, 18 heures, hara jeen ara yehi. Awa, 16 heures, ma 15 heures yehi won ko ɗo wangal ngo waynoo. E woni ɗo wangal ngo waynoo. En ardi, en moƴƴini golle ɗen fof, peesama, jawnama, tawato. Kono lutti jooni, wano 1 heure de temps, ɗo e départ fiyawgo jiiɗa. On noon noddinaama. A itti ka juulirde, a juuloyi. Ɗon kay hara ko ɓe wangoɗa wangal ngo waynor ɗo. O, si tawi a wangoto ɗon, ɗo kala kala wangal hajji. Ɗon a arta ɗum, alhamdulillah, yoninoray ko wanginoɗaa ɗaa kon. Ko woni, na yonti won naatugol ka marché, soodugol piiji e yahugol ka woɗɗini, ɗo wonara aakhiru ahdihi an yakuna minal bayt. Fodde taaka, wa billahi tawfiq. Sonnaaɓe lanndii ɗo, jooni goɗɗo hellite. Kono ko wi'eten kon hara ɓayre nden jokki mo, tawa o tabita e julde, juula e wonde, acca e wonde. Yaara no maa neeɓoya. No gasa wona duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati, duuɓi nayi. Tolki tabito e julde. Haray ɗin waktuuji feƴƴi mo waɗi ɗon. Tawa o hellitaama. Ko honno waɗani ɗon waktuuji? Ɗum naa ka sonnaaɓe ɗon, hay ka joyiiɓe ka. Anndi wo yaha haa wonde goɗɗo heɓa duuɓi 30 so fuɗɗo ñiiɓugol e julde. Ɗum na ɗum ɗo ɓe ɗo ko waɗi ko ɗiɗo ɓe ɗiɗo ɓe ɗo kaani, ala ɗi gaare. Ko Oustaz Mahmoud Diallo men ko wayni enen. En waɗa e makko ba bayku, waɗe bayku makko ba. A inni, sa nangi ɓiɗɗo ma jooni mo duuɓi 25. A nangi mo, sagata ma ta. O nangodiri fiyo, fiyol mo, fiyo juuɗo yaade. Ina e. Sa ƴetti ɗo jooni, 20 000 francs woni, jooni min mbayi ko duuɓi jeɗɗi, duuɓi jeetati. Anndi o soodata, o ƴetti ko seeki hakkunde. A nangi ɗum, a futtini mo ɗin, e kono ɓen ɗo ɓay a yaari ko 20 000 ɗo seeki. Ɓuyne mo, ono anndi ɗum, kele o anndaa ɗum ko ɓuri ɗin. O anndaa ɗum ko ɓuri, ari, ƴetti ɓay ɗum, ɓe waɗi mo, o ƴetti ma, jano no waɗi ɓay. Jooni noon, raɓɓiɗi ɗon, ɗin ɗon waktuuji ko ɓuri sellude ko, ko yoɓataake. Ɗum ɗon selli ko ɓuri kama ko ɓe waktuuji feƴƴinooɗi goɗɗo, kanko ko, wiyete ko woni bayku. Awa, bayku ko ɓuri 30, bayku heɓiino baykoy. Ko yoɓata, sendi ko, ko ƴetti fas. Juulaali waktu, waktu o fuɗɗo. Julde, waktu mayre o fuɗɗo haa yaltoya, o alaa ganndo fof. Saro julde, on ɗo waktu o waawataa mo yoɓude aduna. So juuli waktu yurure, na on ɗo. On ɗon feƴƴi, ko ɗo Allah e ko yawaɗanan, on ɗo heɗi ɗo hakkunde ɗo. A waɗaali ɗon ɗo, sa waɗa yeeso Allah ma naat. Si kala jumhur en no wi'i, on ɗon no wonde yoɓay, ɗum wonde yoɓata. Kono wonde watta, ko tuubugol ɗon Allah yaafi en. Hebbina naafugol ngol. Ɗin farillaaji ɗin si ɗi yoɓoyaali, ko ka naafe ƴettete. Hade hade selluɗo, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawma al-qiyamati as-salah." Yiyaaɗo Allah ko addete hasbeede ñande darngal ko nde ɗum. Ɗum ka seedaare ɓe golle ɗi maa ɗum ɗi yo yoɓe. Mbaɗa yoɓe goɗɗo goo wonde si tawi malaika ɓe ndaari ka farillaaji, farillaaji ɗi yonaa ɗi lelni. Ena Allah o jeyaaɗo ma ɗoy, julɓe farilla ɗe yonaali ko ɗaɓɓaa ko. Allah kan ndaare ka naafilooji makko, si mo mari naafilooji, si mo mari ƴetto noon timminirno mo farillaaji. Ɓe ndaara ka naafilooji, ko ƴetto ɗo timminirno farillaaji. Almaaki ko noon kadi golleeji luttuɗi. Alay ko noon on tigi watta, yo hebbin noon naafugol ko ɗimmal ko jamma naafa, e tabitugol e sunanu rawaatib, ɗiɗi ado fana, ɗiɗi ɓaawo fana, ɗiɗi ɓaawo futuro, ɗiɗi ɓaawo geeƴe, ɗiɗi ado subaka. Ko ɗum ko jaɓa, ko billahi tawfiq. Ɓeɗo ko lanndi ko hadiis gonɗo ka Sahih Bukhari, wonde mofte ɗe, ɓe wonay alhaali maɓɓe on no feewi. Ɓe jogii doole, ɓe jogii cemmbe, ɓe jogii fewjoore. Darngal ngal darataako haa almaamiiɓe 12 ɓen ɗum ɓe laama. E fof maɓɓe, ɓe Qurayshiyankooɓe ɓe wi'e. Honɗum woni ko faandaa e o hadiis? Ene selluɗo hadiis on, hadiis on no selli. Honɗum woni ko faandaa e hadiis on? Ko ɗon woni ko yennodiraa hakkunde karamokooɓe. Ɓee ɗoo almaami 12, ɓe almaami Qurayshiyankooɓe, ɓee ɗoo ɓe ɗiɗi. Khulafa'u Rashiduna, ɓee ɗoo ko e Qurayshiyankooɓe njeyaa. Banu Umayya, Banu Abbas, ɓee ɗoo ko e Qurayshiyankooɓe njeyaa, wonaa e Banu Hashim. Banu Hashim, Banu Quraysh ko ɓen. Banu Hashim ko juz'un min Quraysh. Ko ɗoo, ko Shi'a ɓen, ko ɗoo ɓe ƴetti wonde ɓe almaami maɓɓe 12, ko e ɓee ɗoo jeyaa. Ɗum adani. Ɗum, yanaade détail, Shi'a ɓen, ɓe ƴetti hadisaaji, tawata wonaa goonga, ma hadisaaji ko goongaaji selluɗi, kono naa ko ɓe faala naɓirde, naa ko ɗi duwa yaarude, kono ɓe naɓiri ɗum e faaleeji maɓɓe, wi'gol ɓe almaamiiɓe maɓɓe 12. Ko ɓee ɗoo ɗum waawata wonde almaamiiɓe. Ɓee ɗoo ko wasiyaaɓe. Sabu hay defte maɓɓe ɗen no yeddondiri, est-ce que Nelaaɗo wasiyino yo goɗɗo lonnu? Defte ɓurɗe ɗuuɗude ɗen, e defte maɓɓe ɗen, Nelaaɗo wasiyino ɓe goɗɗo lonnu. Ko ɗum waɗi, Shi'aajo goɗɗo mo Irak, no nanta vidéoji, himo woodi konnguɗi, konnguɗi ɗuuɗɗi ɗi. O wi'i e khutba makko, ɗum ɗon vidéo no woodi. O inni, "Ya Rasulallah, limadha lam tusi man yakhlufuka? Satatahammalu dalalata ummatika. Dalalata ummatika ba'daka li annaka lam tusi." O wi'i mo fela Nelaaɗo, Nelaaɗo ko honno hayno wasiyoɗaa? A ronnditoto majjere ko mofte ma ɗen majji ko ɓaawo ɗon ɓay a wasiya ɗum. Defte goɗɗe goo wi'i ko Ali wonno wasiya. Si feƴƴi Ali ko ɓiɗɗo makko, ɓe ɗum ɗo juuɗi haa anndi on no Ali, wonaa ka Shiya, ɓe nani ko ɗum wonaa ɗum, wonaa ɗum yaade few. Menen Ahlu Sunna wal Jamaa, naa ɗum ɓe mofti, naa ɗum ɓe woodi ko billahi ɗo. Honɗum senndi naafugol e ruttugol? Ɓen ɗo maaki, honɗum senndi hakkunde naafugol e ruttugol? Ko gootum, ko haala tan seeɗa. Enen wi'e ruttugol, ɓe ɗa wi'a naafugol. Naafila. Naafugol ko idda, ko naflu. Naflu ko ko ɓeydi, ko dokka. Ko tawa na farilla. Naafilatan lak. Naflu imam. Almaami yoni hooreejo, o yoɓi militaire ɓe. O ƴetta goɗɗo o okkora ɓe, ko naflu wi'e. Laaji man wonɗo o wakkili ɗum. O ina hee an, wonɗo ɗo e ɗo. Ana ñewde ni, ko naflu. Bi maana ko tawata julde ɗo wona farilla. Ene wi'e moƴƴi ko ɗum woni. Naam. Docteur, ko waɗude masala ɗum ɗon, ɓe ɓuran sinde wondema gorko on no waawi, tawi sonna makko ɗiɗi, mo waawi ɗum sonnaajo. Tawi noon ɓe suwaaji o woni, mo waawi. O jooni hanki en yaltina ɗo wonde gorko, tawi sonnaajo makko on ari wedditugol mo. O yii sonnaajo goo welayɗo mo. Jooni noon, yonde alaa, maanaa mo jombi nayo. O yii noon sonnaajo mo faala. Ko a tawata ɗon haray woni e ɗon woni jowo. Ɓe ɓe almaami. Jooni noon si tawii no sella ka o accita ɗon goɗɗo e ɓe, won ɗum ayo ɓe to hay fof ko wonkuno mo. Ka, ake yotti ɗum ka. Anndaa ko sonnaaɓe si d'accord, goɗɗo maa ɓe d'accord. Ɗum e lanndaaji ɓe waɗa istibda, on no wiyetee ɗum, investigation ɓe sonnaaɓe si tawii ɓe jaɓi maa ɓe jaɓaa. Jooni noon, oɗo lanndi mo si tawii noon jooni kadi ko sonnaajo o moodi mo mettiti ɗum, kan kadi mo waawi wattugol. Sonnaajo si tawii moodi makko mettiti mo hakke hakke. Sonnaajo si tawii moodi makko mettiti mo, cep, fiw. Tawi o waawataa muññaade, wata siɓoto moodi makko. Fiw, hannde kadi, sella ka totto hoore makko. Honɗum dalil muɗum? Dalil mum ko sonnaajo Sabit ibn Qays ibn Shammas al-Ansari radiyallahu anhu. On sonnaajo makko o, o arno o tawi Nelaaɗo. O wi Nelaaɗo, Sabit ibn Qays, o mettiraana sabu diina makko maa jikku makko. Ɗum ɗo fof no wono akrahu kufra fil Islam. Mi yiɗaa ɗum, yani, heefordiiɗo ka Islam, na heefordiiɗo, maana mi yiɗaa juulugol ka Islam, ko waɗanmi tan mi waɗantaa mo. Mi waawataa waɗande on hannde kadi ko debbo waɗanta moodi mum. Ɗaɗo maaki, "Ataruddina ilayhi hadiqatahu?" Tawi Sabit no teŋirnoo jardin tamaro. Ko ɗum wonno teŋirnoo. Ɗaɗo maaki, a jonnitay mo jardin makko ko teŋirnoo makko? Qalat, "Na'am." O wi, "Iye, miɗo wakkili ɗum." Laɗo noddi Sabit, wi, "Sabit, ɓeyngu maa de wa mettiti mo." Ceɓɓu ɗum kadi. Jooni, ko watta jaɓu jardin ko teŋirnoɗaa mo ko, acciɗaa mo. Sabit inni, "E Nelaaɗo, jeejanam mo. Min himo wela, mi wi ko mettitaama, wallahi, walla." Nelaaɗo wi sonnaajo, "Boy, muñño an kadi, boy, muñño. Yaafu, muñño, ɗumanno." O wi, "Ene, a yamiray, ka a jeeje. Amma ko jeeji ko de, na ɗo." Ɗum tan wakkila. Nelaaɗo maakani Sabit bin Qays, o maaki, "Khudhi hadiqa wa talliqha tatliqa." Ƴettu jardin on, accita. Ƴettu jardin on, accita. Maanaa, wi'ugol Jooni min ɓay min mi bonna, min hiɗa laamu, min mi waɗa ɗum ɗo, ɗum watta ɗum ɗo. Ko o maaya, so yahi ko 100 jombi, ko ɓe maɓɓe jombi, ɗum ɗum kadi gasa. Haray ko yombi kadi. Kono maɓɓe noon, ma, no ari hadis goɗɗo goo, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, sonnaajo ɗaɓɓuɗo yo moodi mum accitu ɗum, tawa na ella wo min gayri ma ba'si. Fa haramun alayha ra'ihatul janna, aw lam tarah ra'ihatal janna. Ayyuma imra'atin talabat min zawjiha firaq min gayri ma ba'si, haramun alayha ra'ihatul janna. Kala wo sonnaajo ɗaɓɓirɗo moodi mum kergal, tawa ella wo alaa, wowre ngol aljanna no harmi makko. Ko hadis kadi no seeɗa. Kono heɓɓitirten hakkunde ɗi. Sabu si tawi ella no woodi, kono debbo alaa heɓɓude haqqeeji mum. Ɗo, ko naataade wona hadis ɗum, waawi gottaade wona ɗum. Si woni ko metti ɗi, ko tawi hannde kadi mo waawataa siboɓe few. Ɗo kadi ella no woodi. Ɗo haray ko waawi gottaade wona ɗum. Kono si naata si faa ɗum kadi ɓe sensibiliser worɓe. Ɓe sonnaaɓe ko, ko sabu mum naa yo ñiiɓo e juuɗe gorko. Ɗum waɗi ɗum seeɗa, taƴƴinike oɗa kadi dépense mum no kelli ɓuri dépense oɗo. Ɓuri ko ɗo min, a nder, ma faalaama yeeyude, ma faalaama voyage, ma faalaama murtude, ma faalaama ɗumanaade. Toddoore ko ɓurta ko ɗum. Ko on ɗon wi haray ɓure ngol aljanna ngol. Wona Allah yaafi mo haray o fattani tawi mum o ɓe tawi soffi. Ɗeɗo maaji jooni no wi'eede wonde mo hajjiiɗo hooti, Allah yaafto bakkatuuji makko ɗin fof. Won tawi no hara on hino wanno bakkatuuji buy, wano fewndo ko wonno suka, waɗayno zina, waɗayno ɗum ɗa, waɗayno ɗum ɗum. Hara ɗum kay fof yaafete, haa yaafeeji yimɓe ɓen. Hadis seeɗa na sosno maaji, "Man hajja falam yarfus walam yafsuq, raja'a ka yawmi waladathu ummuhu." Hajji waɗaali rafas, mi daali e sonnaaɗo, na sonna makko, na sonna janam. O waɗaali faasiyaagal, bakkatuuji ñalli. O hootay tawa himo laaɓi e bakkatuuji, no wawa ñande yumma ko jibinno. Ɗo ko feeñi kon ko wonde haray bakkatuuji ɗin fof. Kono na haqqe. Haqqeeji ɗin ɗum. Haqqeeji yimɓe ɓen. Kono ko wanno Allah ko, ɗum ɗo ko Allah yaasa. Hay ko shirku o wanno. Hara ko shirku o wanno, ko bakkaatu mawɗo ko Allah yeddite ka on ley ɗo. Ko shirku. Inna shirka la zulmun azim. Shirku ko tooñe mawɗo, hay ɗum Allah yaasa. Kala ko wanno Allah, Allah ɗum ñani ko so jaɓani mo haqqe. Hare lanni. Kono haqqeeji yimɓe ko ɓe ɗin ɗon, ɓe ɗin ɗon joni ɓe. Taw joni ɓawoni alhaji non, hajja non alhaji. Alay ɗo, ɗo ko joganno yimɓe ko hare lanni. Kono haqqeeji ɗi nani joni, e misal. Himo ñaamrude jawdi goɗɗo, mo wujjuno goɗɗo, mo ƴettuno goɗɗo, himo ƴettuno terrain goɗɗo. Sifa ɗum, ɗin ko haqqeeji, ɗum ko kewɗi yonta ma ɗaɓɓa yaafi. Na, ɓaawo ɗo. Na, aleykum salam. Naam. Tawi ɓeɗo ko lanndi jooni julaajo mafɗo ko ittante zakka, imo woni ittugol zakka. Jooni noon mo jogii terrain. O yeeyita on terrain ɗon, ado hewtugol hitaande ka o itta zakka ɗon. Ɗin ɗon, O ittana ɗi zakka ka, ko e waktuuji ɗi haa ɗum hewti ka hitaande ka o ittana zakka, o ittana fof ko wootere. Jooni on terrain ɗon, wattanen ɗo fondo moƴƴi. Si tawii ko o soodirnoo mo ko fii yeeyitugol, mara haa ɗuma satti o yeeyita. Naa ko o daamu, naa ka o daamu. Ko fii ko njulayaaka. Soodugol, si satti mara satta yeeyita. So si o, ko non o soodirnoo mo, ñande o yeeyiti mo, ko nden ñande o ittata zakka fii hitaande wootere feƴƴi. Hay si non duuɓi buy feƴƴi e hoore makko. Ɓen jooni, mi soodo jooni terrain ɗo Liberika. Mi soodiraama ɗo jooni 20 millions. Mi acca mo non duuɓi 5. Haa o yaha jooni o woni 100 millions. Duuɓi 5. Mi yeeyita. Mi ittata zakka fii duuɓi ɗin jooni. E konngol Imam Malik, ko ngol ɗon ɓuri sellude. Kono ko fii hitaande wootere, kono ko ɗon e ɗon kam henndi mi yimi ɗon mi tawi ɗon, ko ɗon mi kaldi ɗon, mi ƴetta ɗon, mi ƴetta ɗon, mi itta. Ah, miɗo soodi terrain goɗɗo ko hanndi ɓe ka, kadi darnoya, mi waɗa ɗon duɗal, e misal. Alhaali o ƴaŋan min, ko haali mari ka ɓeye ko fiyota wiɗɗo. Ɗo yo mi rewde ɗum feere mum Allah, mi heɓuno kam mi darna duɗal kono, ɗo jooni alhaali on, mi yeeyita. Ɗin ɗon, ko si ɗi woni e junngo an ɗon hitaande, si zakka waɗɗo. Na hasu mo sara, o waɗa ni na différence on. Ah, ok. Awa, kono, kono ɗum an non. Alfeeɗo ko lanndi jooni yimɓe wonɓe huuwondirɓe, tawa hiɓe jogondirani haqqeeji. Goɗɗo non maaya. Jooni kanko mayɗo on, mo joganii wuurɓe ɓen, wuurɓe kadi no joganii mo haqqeeji. Wuurɓe inna ɓe yaafike mo. Ñamdi kamɓe si ɓe yaafike mo, haray kamɓe kadi o joganii ɓe ko haray ɗon kadi yoɓondiri o wayi. Wuurɗo on no yaafo mayɗo on, kono mayɗo on, si o yaafanooki haa o maayi, haray haqqe makko no heddii ɗon, ko ka baraaji wuurɗo on ñande o tawtoyi mo, ko ɗon ka baraaji makko ittoytee. Gandaaɓe nena, ɓay mi yaafike ɓe, haray kamɓe kadi, ko maɓɓe kon haray iwi ko o. Jooni si a jogani ma, a jogani ma 1 million. A jogani mi 1 million. Min mi muñike 1 million. Ko joganɗaa mi. Haray an na a janta. Mi haqqe jantugol. Jooni ko haqqe an on min mi sokki. Sokkugol haqqe an on. Sokkata haqqe ma on an. Mo ɓe haqqe mum ko kañum jeyi, ko kañum meeɗa muñike. Ma o wayi muñaaki. Wala e ko ɗum ko waɗɗagol kon ɗum muraadu moƴƴuru, yaafondire aɗo laawol. Naam. Naam. Naafugol jemma ngol, si tawii on tigi lorrataa yimɓe, yimɓe alaa takko makko, ñande jemma nde ko ɓuri moƴƴude ko on tigi feññina. Ko sella suudu. Amma ñalawma, naafe ñalawma, julde ñalawma nde fof ko umaande, to wonaa daandude nden juma on e yiidi on. Salatu nahaari ajma. Waɗi woni salatu leyl, wonaa ajma, wonaa ɓe. Kono ɗum sella alaa ɗum ɗo. Kono ɗum suudu yo feññinira ɗum. Naam. Yani, ɓeɗo lanndi jooni ittugo sadaka haa gayna, nodda noon yimɓe yo ɓe jannga mo Alqur'aan, timmina Alqur'aan on, ma ɗon yaasi laabi 41. To ko jiɗinugol ɗiɗi ɗiɗi, ko tawata no yamira, ko tawata ko bid'a. Waɗugol sadaka, wonde yamira. En diina men kan, so ndaari daliiji ɗin ɗi ɗum ɗon fii baraaji tun, naa maa huunde marɗaa, naa goɗɗum faalɗaa toraade. Kono ɗum sadaka fii heɓu baraaji, ko maranoo maa ka compte maa. Ɓe waɗira sadaka fii yeddugol Allah, on sadaka ɗon fii maakunde ko maakeɗaa ko fii yo Allah ɓurtan. Maa ɗum faala ko faalaɗaa kon yo Allah okkore. Hay ko baraaji kono kadi a ƴeetii Allah ɗum ɗoo. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i en, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Ko en nooto Allah ko noddi en muɗum, on tuma tottorde ko Allah e wonde. Ɗum ɗon no haani, ella alaani. Kono moofugol yimɓe ɓe janngana on ɓe Alqur'aan, fii yo haaju makko no wunto, maa ko wuli kon yo daɗu. Ɗum no yimɓe moƴƴuɓe accunooɓe waɗaade. Ɗum ɗon hajji, on mo yiɗi Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. O inni maa ko ndawa mooɓa, ko ena sahaabaaɓe are ɗo. Senden Alqur'aan am ɗo waɗen hakkuuji ɗo laabi jowi maa laabi jeɗɗi. Maa waɗe Yaasin laabi 50 haa saaba kadi. Kon ko yiɗi e nder siira ko jannguɗen ko. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe ko fof maɓɓe. Min ko mbeɗa ko mi janngi e siiraaji maɓɓe, mi yiɗaani e goto. Bal almaami ɓe fof maɓɓe alaa waɗɗo. Enen ɓen kamɓe ɓe heɓaano hakkundeeji, ɓe heɓaano faaleeji, ɓe heɓaano anndeeji. Ko kadi yo waɗi, so waɗi sadaka a noddi yimɓe ɓen, inna ko anndi quoi. Jooni ko kamɓe anndi ko honɗum ɓe ɓaddoto Allah ɓe torano ma. Ɓay, so waɗi sadaka, hay so haɗa leydi ɓe du'ano ma. Ko ɗum waɗi, yani, ella alaa kadi ɓe du'ano maɓɓe, na ella. No annda, so a jonni goɗɗo goɗɗum, o du'anto. Ɗum ɗo, no fanɗi mo jonnata goɗɗo goɗɗum, ko ronka wiide albarka yo Allah yoɓe ko moƴƴo. Kono, mbiyen fodde hara ɓe wiyaali ɗum fes, Allah subhanahu wa ta'ala no anndi ko fii honɗum waɗata o sadaka. Ka Allah annda. On ka Allah no anndi ko honɗum miijiɗaa a waɗa o sadaka ɗon. Kanko Allah mo anndi, sabu on sadaka ɗon o waɗay ɗum ɗon hay si ɓe wiyaali albarka. Haray ko ɗum ɗon woni ko mi anndi kon, accugol waɗugol ɗum en waɗi ɗum ɗon habitude. Woni fayda Alqur'aana hannde. Ha, yimɓe gollitire koy ka sariyaaji men. Kono, ɓe kamɓe kadi, ɗi haajuuji. Yimɓe ko waɗa hadimuuji, hadimuuji, maa ko sabu faatunde, maa ko haaju, maa faale laamu, faale cellal, faale jiidi, faale jawdi, faale, faale. En tout cas, yimɓe moƴƴi ɓe, no ɓe waɗaano ɗum. Law kana khayran la sabaquna ilayhi. Hara ɗum no moƴƴuno, e ndaaro ɓe waɗi ɗum gila leydi. Wa billahi tawfiq. Artira sunna. A sonna haɓɓe ko nandi ngal, hari ɓe jaaba, hari ɓe jaaba ka nan ngal ɓiɓɓe. Ɓiɓɓe ɗo lanndi, ɓe waɗi revendication moƴƴi. Ko inna kon gorko on no waawi kañum wattugol sonna ɓen, kono sonnaajo kan na yo wattu moodibbo, moodibbo, moodibbo. Innama jooni so lanndiki kanko, awa tergal ngal o heɓata wuurugol aljanna. Jooni, sa hewtene ka aljanna, naatene ka aljanna, Nelaaɗo maako non e lanndo mo, ene Nelaaɗo. Amma ko non wonde haray sonnaaɓe kamɓe naa ɓe torto hoore maɓɓe. Kono waɗe lanndo ɗum Nelaaɗo ka aljanna, inchallah. Tawa naatene ka aljanna o. Alun diina ko ya jaɓu. Inna sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Sonnaajo o anndi, si wonaa no zamanu waylori nii, hay sonna heewataa ɗaɓɓugol sansidirgol moodibbo. Hay ɗuuɗaa. Ko zamanu udditii ɗo, ko ɗum ɗuuɗi jooni, fayda sonnaaɓe buy. No haɓɓiti fof seeɗa e moodi muɗum. Jam ko tan o kala fayda wonaa woni sonja. Woɓɓe kono sonji koy ko goonga, kono woɓɓe alaa sonja few. Sariya ko ɗon adi, si tawi mo lorri, naam, mo newnanaa ɗoftagol hoore makko, itta lorrata. Fii mo lorri. Maa si Allah liɓi ɗum, añugol moodi makko ka ɓernde makko tawi eɓɓataa ko fes, yo yii bonɗi taw yii moodi makko. Si yewti ɗon kadi mo newna. Kono si naa ɗum, haray ko fijirgol hoore muɗum, sonnaajo teddungal makko ngal ko ka moodi makko. Woɓɓe lanndi kadi fahin jooni, si goɗɗo nanndinii ɓeyngu mum e yumma mum, wi'i watti ɓeyngu mum yumma mum. Hannde yimɓe no uufi ɗum haa wi'ugol, "Mi wattiima banndiraawo, mi wattiima yaaya, mi wattiima yumma." O woni ngol konngol, haray o defi hoore makko tanaa. Wonaa ko e accitande, kono taki accitande, kono ko sanction wonanaa. Waɗi haray ko ɓe waɗa kaffaara. Kaffaara on ko imma o rinna yeete soojo si mo mari. Jooni no yeete soojo makko rinni ɗin. Ko on no geɗo. Alaa ko waɗi. Maa ɗum o hoora lebbi ɗiɗi o jokkindira. Si tawii ko nayeejo, mo waawataa hoɗugo suumayee, maa nawɗo mo taƴinaaka ndikka e paralysé, o wi'a o ndikkataa few. Ko ɓen non Alla jarribori wonugol ɗum. Ɓen non ara ko ɓe ñaami miskiiɓe 60. Kono jooni ko ɗon wona dogireede. Ɗum ɗon no nafata. Jooni non o wi'i ɗum ɓeyngu mum haa gay. Ɓeyngu makko non jomboye nokku goo. Maanaa mum no wayi wa si tawii jooni o wi'i o watti ɓeyngu makko, yumma makko, wi'a kadi o accitii mo. Edda on timma non goɗɗo ƴettoya mo. O wonoya ɗon, on no accita mo, maa maaya acca mo. O eddi no edda on timma. Est-ce que o gorko ɗaa no waawi jokkutugol mo, hara waɗaali kaffaara? Ko ɓuri ɓurde, ko ɓuri karamokooɓe ɓen ko kaffaara on no habbi haa jooni. Haa jooni, si kala distance waɗi, goɗɗo goo lombike, gorko goo lombike, kono haa jooni kaffaara on waɗa no habbi mo ɗon. A anndi hari, si tawii o wi'i ɗum, o nanndini, o watti ɓeyngu makko, yumma makko, ɗum na accitande, ko ɓeyngu makko koy, kono baaraajo waɗaama. Wonaa yo ɓe yiidu e ndaɗɗa.